assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Windaka TV onon kala on calminama e mbadi kuttidindi caggal calminal noon ko yettude Allah tigui dokkuɗen kattande e bawal ha mbawen artude e émission meɗen fodde taw waɗanton ɗum ko Oumou Sibba debbo mahor fonde Thilbou Mum Ndiaye émission meɗen fodde noon arti koye fannu goɗɗo walla mbiyen gartuɗen koye nder galleji men ha joni nde wonno eɗen gandi moni kala so andi fodde mum caɗele mbatta moni kala so andi fodde mum rendo ngo welat galleji ɗi beela gondigu mum kadi wawa yodde hande noon gartaten koye nder galleji men no mbimi ni saaha aɗa yiya mawniraɗo ɗanno woppu miñiraɗo walla miñiraɗo ɗanno woppu mawniraɗo e galle so yeehi liggima woodi ko dañi maha galle ha feewa machallah ala fof ko watta hen nanna hen ɓesgu mum nanna hen joom suudu mum walla nanna hen ni jinnaɓe mum an e hoorema ɗaccaɗo e nder galle o an e ɓesgu ma an e joom suudu ma onon foof e nder galle ene wayno ko an resda galle ni nde won noon so tawi won gonanɗomo e nangue yata won gonanɗomo e ɓuuɓri so tawi won gonanɗomo e ɓuuɓri kadi annene miijo won gonanɗomo e nangue saaha eɗen jogo caɗele e nder galleji men holɗen caɗele jomum ɗanno kala ko dañno waɗa investir artira ɗo e nder leydi ndi halfina mawnum halfina miñum walla halfina baɗum walla halfina ni hay joom suudu muɗum ene waɗa kono moƴƴinta yonnata holko saabi mbimi noon saaha aɗa naati e galle tawa galle ene fewna ha feewi so tawi yeehi lewru lebbi ɗiɗi lebbi tati lebbi jeegom sa natti e galle he sa wiyama oɗo galle nannuɗa mbiyata ko ala wona gonga holko saabi par ce que moni foof dogo responsabilité hoore muɗum so tawi lampe burli mbiyata ko a fewnata joom galle o e hoore muɗum kañum jeeyi galle mum ko kañum foti fewnude lampe burlo kaka en jii ɗum ɗo nanɗo ha wayno leydi so tawi robinet sengtima ille que an ƴetta e poche ma mbaɗa an goppaɗe ɗono non non mbiyata ko aɗa nodda gonɗo caggal leydi o robinet sengtima yo noddu ko fewnira bandiraɓe eɗen jiiya gueɗe kewɗe ko ganduɗa an desdaɗo galle o ko an foti ɗum lijjidde kono a lijjitta naata galle tawa galle ene rappi taw jomum koko waɗi hen doole mum koko liggi ha dañi pourtant de ene wawno ƴettude ɓesgu mum tan nanna hen kono waɗani ɗum ko onon desdi saabu to gonɗa ɗo aɗa foti moƴƴinde ɗum kadi sa waɗi ko an jeeyi tan a moƴƴinat en mbiyani ko kamɓe foof mbayi noon kono wonɓe ganduɗa ene doga responsabilité ji mumen ha ɓurti naata e galle tawa jomum nde feeni galle mum ha paari nde ene feeni sal muɗum ha feewi te photoyaji eɗen gandi ko kalis jaari maquette muɗum ko kalis jaari rideau ji muɗum kono saaha a dogno lewru no mbimi lebbi ɗiɗi sa naati e sal sa mbiyama ɗo hen ko kañum fewno no mbiyata ko wona gonga par ce que fodde nde poɗɗa wadde nde a watta ɗum fodde woni hoɗum wadde surveillé ko jeyɗa e ko goɗɗo jeeyi so tawi an ko jeyɗa ko a waɗi ɗum respecté tan ko goɗɗo jeeyi aɗa foti ɗum wadde respecté saaha naata e sal tawa photoyaji ene ceeki ha boni taw yahani hay hitande holko waɗata ɗum goppa sukaɓe ene dogno hen ene dippa hen yo bon hayso seekima a wonda a hajotako haajuma ala hen par ce que ko hoɗum jarani huuɗuma so jomum ene haajo mbiya pourquoi jomum ene haajo ko an soodi yataw noon joom suudu mum ala ɗon ko haali hen foof wiite ko holko wondima hen mbete wona enen ndendi poti hen walla ko joom galle ma jeeyi ko ɗum tagui aɗa haala sal bonne ha bona rideau ji ceeke sa naati e sal tawa sal ne rappi bandiraɓe so neɗɗo yawama tawat koye muɗum woni ay gonɗo to ene liggo ene waɗana ono oɗon poti miijade konko to woni to ko tampere nde wonno mo liggo nde o daña ɗum te eɗen gandi foof ne muusi ha tenti hande e ɗanniyankoɓe meɗen no wano ndenni e joni eɗen gandi foof ne change so tawi a fayi hoorema noon oto jalbande batten hakkillaji no feewi so tawi en desdama galleji ɗi woni debbo woni gorko ha tenti noon ɓe ganduɗa kañumen ko worɓe kañumen desdete galleji ɗi goppa galle yimɓe ne mbaɗa ko beela ene naata ene jalta
so hayso damal sengtima mbiyata ko jaranani mi ƴettude kalisma mbaɗa hen a noddat jomum mbiya damal sengtima bandiraɓe nannuɗoma e galle joganuma courant ndiyam joganuma ñamduma e yarduma jogui joom suuduma jogui jinnaɓe ma ko jinnaɓe mum kono annene ko jinnaɗe ene fena on kala ko jiɗɗon ene waɗana on bandiraɓe hay so tawi ko baafal sengti ma jomum nodde téléphone wiya yo ar fewna baafal saaha aɗa naata e galle tawa hay ndiyam no kuppa wiya jomum koko leeli neldude annene hol nafoore ma e galle ay yimɓe ma ballotira mun fof anda fodde muɗum yimɓe ma jurmodira wona o ene woni to tan kañum tan foti wadde an gonɗo ɗo hen o a watta naata e galle tawa hen saahaji wonko manki hen mbiya a watta pourtant de kañum ene waɗa fodde muɗum ha timma saabu mawludade eɓe nelda yangueji men kamɓe ɓuuri hen indeji men ko noon kala programme baɗɗo eɓe ƴetta jawdi mabɓe eɓe mbaɗa hen annene baɗanowoma noon kala ko boni e galle tan ma pada ha jomum nodda téléphone nde puɗɗa wi ɗum ene boni ɗo hen ɗum ko ni wonno ɗum ko ni wonirno mais annene woodi ko nafoore ma e galle he galle ma wallotire galle ma dusodire an on wonanma toon an woni ɗo hen donc ƴeew kala ko ganduɗa hoore ma so tawi boni kañum ene fewna eto ƴeewde wasa bonde ɓuuri ɗum en mbiyata bonatani kono wat hen ko mbawɗa ha wasa bonde kono joma fou won galleji natta hande ko joma fou ɓe gurdata noɓe belda ɓe gurdata gara tawa robinet ne sengti ndiyam ene guila subaka ha kikiɗe ene toɓɓita jomumen goƴƴaka wonira noon ha facture ara diwo facture mo wonno mbiya a yoɓata ha gonɗo to no ara yoɓata pourtant ko kutoriɗa ko kañum hutoraki ɗum walla ɓesgu mum hutoraki ɗum gattiren hakkillaji meɗen no fewi so tawi en desdama hunde mbaɗen ko enen jeeyi so tawi ko mawniraɗe so tawi ko miñiraɗe so tawi ko baɗiraɗe so tawi ko an debbo desɗaɗo galle bandiraɓe eto ƴeewa annene fewnude eto ƴeewa nangande jomum jawdi muɗum nangande jomum jawdi muɗum ko yidde neɗɗo jeeyade wona neɗɗo ne adda tan aɗa bonna wayno kono debbo mo ganduɗa kañumne ko bonnowo guura ko noon tan wayi kala ko adda tan yo bonnu yo rokkir yo ruf yo beyi ñaam yo baali mbat ko beela wona noon yimɓe gurdata so jomum runtima woppi galle ene nelda etoɗen enenne mbawen fewnude galleji ɗi hayso tawi jomum neldi yo fenira oto fat ñaha jomum nelde so tawi aɗa jogui wat neɗɗo wawa wasde ha gandanɗa hoore ma so tawi robinet sengtima a wawa fewnude ɗum neɗɗo wawa wasde ha gandanɗa hoore ma so tawi baafal sengtima nodda ministre ara fewna kono ala ma gonɗo caggal leydi tan nodda mbiyamo baafal sengtima walla fotoyaji boni walla courant kuppama walla ko nande ndiyam kuppama an gonɗo ɗon hol nafoore ma batten hakkillaji no fewi ganden kamɓene eɓene mbaɗa koɓe mbawi en mbiyani kamɓe foof noon saabu kala to jiiɗa moƴƴuɓe won bonɓe wonɓe ɗo ay ɓe mbiɗen ɗo henne ɓe foof wonɓe ganduɗa machallah so desdama galleji sa ari a naati hen a welto par ce que no nanguirta koye mumen jawdi mumen ko noon nanguirta jawdi jananni ko wawi wonde foof enenne etoɗen pewnen galleji men ɗi hande ne heewi galleji natta hande ɗanniyanko waɗa découragé ɗanniyanko a yiyat jomum wiya min de mi andani holko manino kam ni galle par ce que ko mbannomi ko hen ko fof boni par ce que ɓe goppuɗa ɓe moƴƴinananima walla an goppaɗo no a moƴƴinani a fewnani galle naata hen hitande tan jiiya galle ille duuɓi sappo fewna jiiya baafe ene langga jiiya robinaji ene boni jiiya lampuji ene burli lampa temedɗiɗi kam mbata a fatta ha gonɗo caggal leydi ara fenanma ɗum hay suudu ma kadi ma padeɗa ha penanɗa nanɗo hen e nder leydi men ndi nanɗo ɗum no etoɗen ganden leydi ndi hande ene muusi ganden ɗanniyankoɓe meɗen kadi ko dañno nden ko e joni wona gotum so neɗɗo nanguiɗo hen annen nanggaɗo hen woto to keɗɗa enen nelde dépense ñande foof annen wat feere jooɓa courant yooɓi courant wat feere jooɓa ndiyam wat feere kala ko boni annen mbasa noddu ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hande ko ɗum wonno émission meɗen fodde ko ballotirat tan hakkude gonanɗomo e ɓuuɓri won gonanɗomo e nangue gonanɗomo e nangue kadi won gonanɗomo e ɓuuɓri
kono ala sago noon yimɓe ɓe mbatta hakkillaji no feewi ballotira e nder koye mumen kala ko gaddaneɗa e kala ko ndesdeɗa nanguira ɗum no jawdi ma ni mbasa bonnude saabu en jeewi ko ɓuuri hen hewde hande so joomum mahi galle muɗum so arti tan sa wiyama ko oɗo wonno galle ma mbiyata ko wona gonga saabu nde jaahami nde wona ni goppir noon ɗum noon ɓaade ken halfinaɓe enen no tinnuɗen e ko kalfinoɗen ko woni rewɓe ɓe woni worɓe cukalel kadi so waɗi ko forani wadde tan faw ɗum place muɗum a yiyat so tawi a bonni sal ma ha bonni sa dañi koɗo ma holto bismotoɗa ɗum sa dañi sal ma dañta toon bismotoɗa ko ɗum joguiɗa ko ɗon bismotoɗa wadde oto woppi sukaɓe ene mbaɗi hen ko beela ene ngabbe dow fotoyaji ene bonna ene ceeka so jomum haaji mbiya pourquoi ne haajo par ce que ko joom galle mum soodi wona noon poɗɗen wurdude bandiraɓe ɗum noon kala mo memi mi ñaguima yaafuye bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko musiba wonnode ɓomo hoore fonde cilbu min jaabi min gartu e fannu goɗɗo machallahu lamɗo o jaaɓi Allah jarama on jarama